أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة، ويكشف بها الغمة، ويئذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Hannde alamisa 13ɓre lewru Ramadana, hijira annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam diga Makka yahugo Madina 1443, yaadoore be 13ɓre lewru tataɓru miladiya danyeego annabi Isa 2025. En ɗon nder fassirgo deftere Allah teddunde. En ɗon haa nder suurawol Baqara. En ummiran dow aayaare شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. No. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تهتدون، ولعلكم تشكرون. Jawmiraawo wi, شهر رمضان, lewru Ramadana, الذي, ndun, أنزل فيه القرآن, deftere Alqur'anu jippina haa nder maaru, وبينات, هدى للناس. هدى, ɗum kanda, للناس, yimɓe, وبينات, ɗum wangaram, من الهدى, iggo e kanda. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وبينات من الهدى والفرقان, nden e sendindirku goonga e fewre. فمن شهد منكم الشهر, ko mo yaaliri lewru, ko lewru yaali ɗum, فليصمه, no o suuman. ومن كان, ko mo laati, منكم, nder mooɗon, مريضا, o nyawɗo, أو على سفر, ko o ɗo dow jahaangal, فعدة, limgal, من أيام, iggo e nyalawmaaje, أخر, ɗe o yarino. يريد الله, Jawmiraawo ɗon muuya, بكم, e mooɗon, اليسر, hoyeende. ولا يريد, o muuyaayi, بكم, e mooɗon, العسر, saɗeende. ولتكملوا العدة, ngam on timmina edda, limgal man, ولتكبروا الله, no on kabbira Jawmiraawo, on mawnina mo, على ما هداكم, ɗum ko o handito on, لعلكم, haqiqa no onon, تشكرون, on ngettan. Aayaare ɗo nde wari, nde ɗon timmitina aayaare nde en jangi keenya. Ayi, Jawmiraawo wi, يا الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Haa moodiɓɓe tafsiru, ɓe darnay kalimawol gootol dow aayaaje ɗo. Ɗe ɗiɗi fuu ɗe jippidina ko woodi jisde hakkunde maaji ɗi ɗiɗi man. To woodi haa ɓe wi ɗe jippidi, to, فمن شهد منكم الشهر, laatataako ɗum nasku. je ayare nde en fassiri kenya. To bo woodi jisde hakkunde maaji, mana zamanuru ɗon hakkunde ayare arandere be ɗiɗaɓre, to faman shahida minkum shahra, kanjum on itti kiita ayare ndeya, nde ɓe subni goɗɗo to o yiɗi o suuma, to o yiɗi o waɗa fidiya. To fassara ayare man, Jawmiraawo wi shahru Ramadana. Shahru ɗo nufe ɗum lewru on. Ɓe hoosi ngol bo diga to kalimawol lollungol haa maɓɓe hamɓe Arabɓe, kanjum on ashuhuratu. Nden lebbi nane ma senditama 12 haa Arabɓe. Jawmiraawo arti yeccino en, "Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi fiha arba'atun hurum." Jawmiraawo o waɗi limgal lebbi 12 on haa Arabɓe. Nden lebbi ɗi ɓe kuurata hamɓe Arabɓe, ɓe ɗo huura be nanta shuhurul kamariya, lewru, na shuhuru shamsiya ba. To sey ɓe ɗo sendita fasluuji. Woɓɓe nder maɓɓe ɗo yaha, ɓe senditi yitaande geɓe jeego, lebbi ɗiɗɗiɗi, ɗiɗɗiɗi. Hitaande ɗo fuɗɗira haa maɓɓe, ɗo fuɗɗira Muharram, sey ɓe ɗo hawti ɗum be Safar. Nden sey tokka Rabiul Awwal be Rabiul Sani. Nden Jimadul Awwal be Jimadul Sani, Rajab be Sha'ban. Nden lewru Ramadan wara, kayru bo ndu ɗo wondi be Shawwal. Sey Zulqida, Zulhijja. Sey ɓe ɗo senditi hitaande ma geɓe ɗiɗi ɗiɗi. Mana lebbi ɗiɗɗiɗi ɗiɗɗiɗi. To haa lebbi ɗiɗɗiɗi ɗo, ayi lewru ɗo fuɗɗira Muharram be Safar haa maɓɓe. Ko waɗi ɓe fuɗɗiri lewru Muharram be Safar? Ngam wakkatiyel man ɓe timmini kuuɗe hijju. Mawsim hijju hamɓe haa Arabɓe ɓe kawtata ɓe fuu maɓɓe, to hitaande timmi, sey ɓe fuɗɗitira be Muharram. To, ɓe ɗo yaha, ɓe ɗo yaha Safar, Rabiul Awwal, Rabiu bo ɗon ɗon lebbi ndungu haa maɓɓe, be Rabiu Sani. Wakkati man on iyeele woni haa maɓɓe. Nden ɗo tokki mawsim man haa nanta Sha'ban be Ramadan, ɗo ɗon shita'u, sayfu, sheeɗu fuɗɗata maɓɓe, Ramadan be Shawwal. To lewru Ramadan, ɓe ɗo ƴona ndu lewru inde maaru Nafiru, ɓe ƴonata ndu. Ko waɗi ɓe ƴonata ndu Nafiru? Ngam dalila wakkati man on keni shaatata. To amma hamɓe waɗɗu maɓɓe nde ɓe wallini waɗɗu lebbi maɓɓe 12. Ɓe wallini bo dow shuhurul kamariya. Nden pirlitte hitaande bo ɗo yahira shuhuru shamsiya, mana ɗo yahira lebbi naange. To a laari pirlitte jaharle naange, be nanta fasluuji nayi ɗi en andi, ɗo yahira noy? Ɗo yahira lebbi naange on. Hamɓe bo lebbi ɓe huurata. To sey ɓe ngaddi ko wi'ete nasi'a haa maɓɓe. To lewru kala ɓaawo duuɓi 3 fu, sey ɓe ɓedda nduuɓu. Nane ma lebbi shamsiya ɗo ɓurdi lebbi arabiya, kamariya be nyalɗe 11 be sa'aji 4, kanjum on awa 4 be minti 42 be nanta sekonji. Kanjum on nyalɗe shamsiya ɓurdi, lewru shamsiya ɓurdi lebbi kamariya haa nanta hitaande lebbi 12. To sey ɓaawo, kala ɓaawo duuɓi 3 pat, to ciki duuɓi 3, sey ɓe ɓedda lewru wooru, hamɓe Arabɓe. To ɓe ɓeddi lewru wooru, sey fasluuji maɓɓe man yaha wurtina ɓe, mana ɗo yaada. Rabi'u wurta ɗum Rabi'u on, Jimada wurta ɗum Jimada on, nden Nasiru man wurta ɗum Nasiru on. To lewru Nasiru, kayru on ɓe ƴonata ndu, ngam ndu ɗo sankita sollaare be keni nder lewru man. Sey Jawmiraawo nde wari innugo ndu, sey o wi ndu shahru Ramadana. To kalimar Ramadana hoosama diga ɗume? Diga Ramda'u. Ɗume on woni Ramda'u? Kanjum on saatugo nguli, be nanta saatugo pehaali. Bana wakkatiyel en ngoni jotta ɗo. Naange saatan, keni ma to wari, ɗi ngaran, ɗi ɗo wuli. Kanjum on wi'ete jotta hendu wulndu aykata. En nanata irin ɓaawo zuura ko kuma diga njamndi 12 yahugo zuura haa yahugo njamndi 4 ɗo, kena man kanga on wi'ete Ramda'u inde maaga. To sey wari wafotiri hitaandere Allah farliɗini suumaye haa annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, hitaandere man nde wulnde, ɗum lewru Nasirugo. Nden go'oore maare. To haa laatugo go'oore maare, sey laati lewru man ndu waɗa lewru Ramadana. Jawmiraawo sey inni ndu. Hamɓe Araɓe sey ɓe acci ƴownugo ndu diga Nasiru, ɓe warti ƴownugo ndu ɗume? Ramadana. Ngam ɗume? Ni Allah inni lewru man. To kanjum Jawmiraawo vi, "Shahru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an." Nden haa lewru Ramadana ɗo, Nder lewru man non Allah jippini deftere Alqur'ani ha Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Moodiɓɓe tafsiru sey ɓe waɗi konnguli. Qur'anu jippi munajjaman. Mana ngal jippi aya aya, seɗɗa seɗɗa. Jippi. To, nde ha aya jippi seɗɗa seɗɗa, Jawmiraawo wi deftere Alqur'ani, lewru Ramadana jippi nder, deftere Alqur'ani jippi nder lewru Ramadana. No ka faamorte? To haɗɗo, sey ɓe koota ha hadiseji. Abdullah ibn Abbas ko filli diga Annabiijo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o wi kangal Qur'anu ngal moftama, ngal fuu maagal diga Lawhul Mahfuzu, ngal wartirama ha nanta Baitul Izzati, mana asama duniya mo en keddata ɗo. Ha totton ngal mofta, ngal siga. Ngal siga ma Baitul Izzati, en ɗo wolwano ka. Kala asama fu, Allah waɗi suudu bana ha leddi meɗen ɗo, en ɗo mari suudu Kaaba, kayru on himɓe ɗufata. Non non asama arandewu, totton Baitul Izzati woni, kayru on malaika en ɗufata. A ɗo dilla asama ɗiɗaɓru, kala asama fu ɗo mari suudu man, ha yaha asama njeeɗiɗaɓu, totton a tawata Baitul Mamuri. To haɗɗo, moodiɓɓe yehi dow ngal fuu maagal, kangal Qur'an ngal moftama diga Lawhul Mahfuzi, kanka on qissa lolluka en laari. Jawmiraawo mofti Qur'an man fuu muɗum, waɗi ɗum ɗum harfeere woore. Ngal fuu, o wi Jibrila efta ngal wartira Lawhul Mahfuzi, ngal saliri Jibrila eftugo. Efta ngal diga Lawhul Mahfuzi, wartira Baitul Izzati, Jibrila wi wawata ko. Jawmiraawo ustana mo. Nden Jawmiraawo sendi ngal, wartiri ngal bana kooseeje jeeɗiɗi. Kala harfeere fuu darnde hooseere woni jeeɗiɗi. To kanjum Jibrila efta harfuure fuu wartira, efta harfuure fuu wartira, ha wartiri karfeeje may ɗe jeeɗiɗi fuu e jooɗi ha Baitul Izzati man. To ɗo on Jawmiraawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata, Al-Qur'an, inna al-Qur'ana unzila ala sab'ati harufin, dow karfeeje jeeɗiɗi ɗo. Kala harfeere woore fuu nde ɓuri jabalu Kaf mawnugo. To haɗɗo nden Jibrila ɗo jippina ngal ha dow Annabiijo men sallallahu alaihi wasallama fodde haaje, fodde haaje. Nden fottinama, hanko Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, o nasti ngaaru Hira nder Rabi'ul Awwal. O ɗon nder Rabi'ul Awwal, nden Qur'anu o waɗi lebbi jeego, nden Jibrila jippi ha maako, ha nder ngaaru Hira man, nder lewru toy? Nder lewru Ramadana. To haɗɗo fillama diga Abdullah ibn Abbas man. Defte ɗe fuu maaje, defte Allah jippini, e jippi nder lewru Ramadana. Suhufu Ibrahima, defte Annabi Ibrahima, ɗe jippi go'ore Ramadana. Suhufu Annabi Musa, defte Annabi Musa be Tawreta fuu jippi jeegoore lewru Ramadana. Nden defte Linjila nde Annabi Isa jippi 11 lewru Ramadana. Nden deftere Alqur'ana nde jippinama 24 lewru Ramadana. To kanjum waɗi jemmaare nde deftere Alqur'ana jippina, sey nde laati kayre on woni jemmaare Laylatul Qadri. Ngaliban. Kanjum waɗi Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi ɗum ɗaɓɓita nde ha 10 ragareeje. Ayi, Qur'anu jippi 14, jemmaare 14, 13, jemmaare 14. Ko ɗe ke woɓɓe feere nder moodiɓɓe, ɓe mbi nde ɗo egga. Hitaandere feere ɗo wara 11, hitaandere feere ɗo wara 13, hitaandere feere ɗo wara 21, 23, haa yaha 29. Walaa no Laylatul Qadri warata. Amma masaba men Maliki, hamɓe fottiri 27. Amma masabaji feere ɗo sigi ɗum 13, jemma 14 may ɗo. Nde Alqur'ana jippi man ɗo, ɗum jemmaare man onon jemma Laylatul Qadri. O kanjum Jawmiraawo wi, "Shahru Ramadana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi." Kangal Alqur'ani, hudan ɗum kanga on linnasi, yimɓe. Ko ngal waddi fuu, ngal waddi ɗum kanda on. Haɗɗo, moodiɓɓe sewi to laataago Qur'anu ɗum kangal, ɗum kanda. Kanjum waɗi Jawmiraawo nde o wari wollugo fuu, sey o wi'a, "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyadhakkara ulul albab." Kitabun anzalnahu wa anzalna ilayka alkitaba wa nazzalna ilayka alkitaba. Jawmiraawo sey ɗo holla en jippini, jippini. Jippinki ki yehi on sappeteki ɗo, jippinki diga Lawhul Mahfuz waddeego ha Baytul Izzati. Kanki on sappete ha nazzalna ɗo. Nden jippugo maare dow tafrika, dow senditugo bo, ɗon bo munajjaman jippini diga ha nder hitaande, mana duuɓi 23. Ngal jippiri Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Fillama, ko jaɓaɗo ko to Buhari, kala nder lewru Ramadana wari fu, hanko Jibrila. O waran ha Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, to o wari bo, o waran ɓe wiita deftere Alqur'ani. To jippidunde fuu, ko nde jippitay, Allahu a'lamu. Amma ko Jibril o waran ha Annabiijo, sey o wara ɓe tokkita Qur'anu diga fuɗɗoode maare ha ragare maare. Ɓe dingan waɗugo ha ɓe wi'i hitaande nde Annabiijo acca duniyaaru, Jibril sey wari nde ɗiɗi, o wari aran hitaande, o wari ragare, o wari aran lewru man, o wari ragare lewru man. To ɗo sey laati deftere lewru, deftere lewru Ramadana, laati ɗum lewru ndu Allah farli ɗin suumaye, nden bo Allah waɗi ɗum lewru ɗume? Lewru Alqur'ani, khayruji ɗiɗi wari hawti ha maare. Kanjum o wi, "Hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Ɓaawo kayre deftere man nde laati ɗum kanda himɓe on, nden wa bayyinatun minal huda, nde ɗo wangina bo shari'aji. Nde ɗo wangina shari'aji, shari'aji ɗiyeji, shari'aji wadduɗi kanda. Wa bayyinatun minal huda wal furqan. Nden hayre deftere Alqur'ani may, nde ɗo wangina ko sendindirta goonga be fewre. Wal furqani ɗo mana, nde ɗo sendindira goonga be fewre. A jangi deftere Alqur'ani, a andi ɗume on goonga, a andi ɗume on woni fewre. To haɗo, sey Joomiraawo famni en lewru suumaye, ɗum laati ɗum lewru khayru on, ɗum lewru barka on, ɗum lewru Alqur'ani on, ɗum lewru kanda on, ba en bolwi kenya, hatta ɗum lewru ibada. A nanata ko koyɗum ibada ɓuri lewru suumaye. Nden Joomiraawo sey o wiyata, "Faman shahida minkumul shahra falyasumhu." Faman shahida. Kalimol shahida, yaalirgo, mo lewru yaaliri, ko kuma mo yaali lewru, ko kuma o ɗo jooɗi lewru Ramadana ndu wari ndu dari. Faman shahida minkumul shahra falyasumhu. To haɗo, faman shahida ɗo sappa ru'yatul hilali, laarugo nelde lewru. Kanjum on ayare may nde sappata. Mo laari lewru fu, o suuma lewru man. To haɗo, modiɓe sey wi, ayare ɗo sappa. Goɗɗo to o yi hilalu lewru Shaban, lewru Ramadan, o wala geldol, sey hoosugo suumaye, sey to o ɗo dow jahangal, jahangal irum ngal en fassiri kenya, sey bo to o nyawɗo. Amma fannu o jamo, o ɗo laara lewru ni, dole o hoosa suumaye. Woɓɓe wi laarugo, haɗɗo ko nufete, mana heɓugo habaru laarugo. To a heɓi habaru laɓɗum, lewru laarama. Shaydi adili en ɗiɗi, ɓe hokki habaru lewru laari, to bara'atu zimmati jippi dow leddi fuu muɗum. Mana yimɓe ɗiɗi adili en, to en mbi lewru laarama ni, bara'atu zimmati jippi. To haɗɗo, sey en warta dow manzilaje lewru man, no ndu yi'erte. Balaɗe caliɗe en bolwi seɗɗa, pirlitte no naange yahirta, be nanta lewru no yahirta. Lewru ɗabi'a maaru, no Allah waɗi ndu, Allah waɗi ndu, ndu ɗon bana daarogal ni. Kayru ndu ɗo hoosa jeyli naange. Nden bana duniyaaru ɗo yirla, taara naange ba en passiri ka balaɗe caliɗe, hayru lewru bo ndu ɗo taara duniyaaru on. Amma ha ndu taarata duniyaaru ɗo, duniyaaru nde ɓuri ndi mawnugo, sey duniyaaru ɗo wirna ndu, deydey ndu heɓata ko ndu hoosida jeyli naange, sey wakkatiji ayyinaaɗi. To, nden ndu ɗo yirlira bo dow ta'arjuhu, mana ɗo fuɗɗira les, ni ɗo yirla, yirla ha hoota dow. Nden to yotti dow go, sey lora nanga yirlugo ɗo dirta ha warta les. Ni on ndu yirlirta. To ha ndu ɗo wa'ita ɗo, sey to ndu wa'iti je nyalɗe 2, ko kuma awa 20 timmuduɗum, nden ndu fuɗɗa laarugo jeyli naange. Mana naange wirnan ndu, duniyaaru wirnan lewru daga to naange wawata ko laara naange, ko watta bana awa 20. Woodi no watta ɓura seɗɗa, woodi no watta ngakka seɗɗa. Lewru wawata ko laara naange. Ha lewru wawata laara naange ɗo, ɗoɗɗon en mbi'ata enen jaarugal. Mana tawan jemmaje ɗiɗi, ɗum nyiɓre tan, a yi'ata lewru. To, sey to timmini, kanjum nyanema Jawmiraawo wi, "Wal qamara qaddarnahu manazila." Ɗum pat fassara aaje, en tammi tawgo fassara man timmuɗum ɗum ha sura Yasin to, ha nokkure Jawmiraawo wi'ata, "Wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha, zalika taqdirul azim, wal qamara qaddarnahu manazila." Manzilaje lewru man. To ton fuɗɗata, to sey to timmini jenanta hubuɗu, dirti timmini, nden fuɗɗita manzila je wa'utugo. To ha fuɗɗitita wa'ugo ɗo, to ton hoosata sa'a 6, sey to lewru heɓi temnyini naange. Duniyaaru heɓi wirniti lewru seɗɗa, ndu heɓi ndu temnyini naange. Ko watta sa'a 6, nden gite ɓii Aadama waawata laarugo suura jayngol man to jeyli naange muti. Sey to ɗum ciki sa'a 6, nde go'o ɗo yaha sa'a 8, nde go'o bo ɗo ngakka. To ngakki, na kala gite toy fuu waawata temnyina nelde lewru ba. To bo ɓuri, to ɗo ka koomoyjo waawan laara. To ɗo tokki deydey no manzilaaje lewru man jippiri, be nanta ta arjuhu wuuraaki tarde maaru haa nanta duniyaaru. To kanjum ɗo ɗon en fuɗɗata laarugo nelde nyandere arandeere, foti en laara ko watta bana minti 30 yahugo minti 40. To nden sey ɗo yaha ɗo ɓedda mintiiji, ɗo yaha ɗo ɓedda haa warta nyandere ɗiɗaɓre ko tataɓre, en laaran ndu ko watta sa'a 2. To ɗo yaha manan lewru man, duniyaaru man ɗo wirnita lewru haa ta arjuhu muɗum ɗo. Ɗo heɓa hoosa jeyli naange man. Haa ɗo heɓa hoosa jeyli naange man ɗo, to totton on sey leelewal bo ɗo fuɗɗa wangugo, leelewal ɗo fuɗɗa wangugo, ɗum ɗo yaha, ɗum ɗo yaha, ɗum ɗo yaha, haa nanta duniyaaru may ndu yaha ndu lesta, lewru yaha welta, warta lewru heɓan hoosa jeyli naange fuu muɗum, duniyaaru aatay ɗum. To ɗo jemmaare 13ɓre, be jemmaare 14ɓre, be jemmaare 15ɓre. To nde timmini jemmaare 15ɓre, to sey nde fuɗɗa ta arjuhu fahin, nde canjan manzilaaji man, nde fuɗɗan jippugo. Haa wakkati ndu fuɗɗata jippugo ɗo, to ɗo ɗon on kadi jeyli man fuɗɗata ustugo. Maana duniyaaru ɗo towta, kayru lewru ndu ɗo lesta. To maana duniyaaru ɗo wirna ndu, ndu heɓata ndu hoosa jeyli naange seɗɗa. Ɗon bo ɗo yaha, ɗo yaha, ɗo yaha, ɗo yaha, sey to wurti nyalɗe noy? Sey to e wurti nyalɗe 13. Nden sey a tawa duniyaaru man welti lewru man ndu fuu maru. To ndu welti lewru go, sey ndu lora, ndu lorta haa nder nyiɓre go. Ndu hoosa awa 20, ko ko ɓurata seɗɗa, ko ko ngakkata seɗɗa, ndu yi'ata ko jeyli naange. En lorti haa nder jahangal man, jahargal. To haa ɗo anndugo manzilaaje man, moodiɓɓe arti fii ɗum wurtini. En ɗo wolwa ko ndey, anndal laarugo lewru, na anndal luural ba, haa nanta moodiɓɓe. Ngam moodiɓɓe ɗo anndi noy on lewru wurtirta, jannguɓe anndal man. Maana annduɓe anndal falaku. Nane ma en ɗo wolwa ka ko ndey, Jawmiraawo arti fassiri ka. O wi, "Wa ja'alna al-layla wan nahara ayatayni, fa mahawna ayata al-layli, wa ja'alna ayata an-nahara mubsiran, litabtagu fadlan min rabbikum, wa li ta'lamu adada sinina wal hisabi." Wa li ta'lamu adada sinina wal hisabi. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Jawmiraawo wangini anndal may, na ɗum anndal nyukkingal ba. A'a, ko waddata luural majjere. Nyande a yi goɗɗo o ɗo waɗa, a'a, o ɗo wi'a lewru waɗi, lewru waɗi fu, o majjuɗo tan. Annduɗo, anndi pirlitte lewru, to ɓe mbii mo lewru dari, o anndi e lallay ndu waawan ndu dara. Ngam nda no jaarle maaru waɗi. To ndu darata bo, o anndi ndu waawata ndu dara. Kanjum watta jotta kusan to en taskitan en laara, nde anndal ɗo feeca, luure man ma ɗe ɗo hoyta. Nde anndal ɗo feeca, luure man ma ɗe ɗo hewta. Sey lutti haa ɓe en, sey lutti haa majjuɓe tan. Nden ko wi'ete majjuɓe, irin ko en fassiri nyalawmaaje caaliiɗe, murakkabu. La yadri, wala yadri annahu la yadri. O annda, o annda, o annda. Ta a laara goɗɗo way o janngi. Goɗɗo feere a tawa o ɗo mari janngaaɗi man. En fassiri deydey no anndal waaliri. O ɗo mari janngaaɗi may na o annda ba. Amma janngaaɗi maako ɗo, ɗi eftay mo, ɗi yaari mo haa heftugo haqiqa. Maana ɗi hokkay mo furqanu. En mbolino, ya alladhina amanu, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Furqanan ɗum anndal on ngal Allah sakkinta ɓernde goɗɗo, o janngi ko o janngay fu. To o nani goonga, o anndi ɗum goonga. To o nani fewre bo, o anndi ɗum fewre on. To a tawa goɗɗo o janngi, o ɗo mari anndal may, ndaa ngal ɗo o janngi, o hawti defte ko haandi. Amma defte ɗo ɗe hokkay mo furqanu. O ɗo jooɗi haa to, o ɗo jooɗi haa majjere maako. Sey o ɗo tongi. To kanjum murakkabu, laaranay mo janngay tan. Goɗɗo feere o janngan anndal maako man, on woni tarkibu maako man. Dow maagal o wa'ata o jooɗa, so o yi'a kanjum tan woni anndal. To a anndaa ngal ni a majjuɗo. En ɗo anndi irin maɓɓe ɗon. Ko o anndi ɗo tan woni anndal. To a anndaa ɗo ni a majjuɗo tan. Doole sey to a tokki, a tokki, a anndi ko o anndi, nden a laata a annduɗo. To oɗo ɗo ma o ɗo nder murakkabu en. To haa ɗo anndal lewru na ɗum anndal luural ba, haa marɓe anndal. To a laari yimɓe ɗo luura dow lewru, ɗum majjere watta ɓe. Amma annduɓe, deydey no pirlitte lewru yehi, sakko ma jotta Allah arti feesini télescope ji, ɓe arti ɓe fii kalanda diga hannde ɗo, haa nanta duuɓi 100 ko warata, lewru saalataako non non. Ɓe ɗo anndi kapsu. Kalanda lewru wallinaama diga Umar ibnul Khayyam, duuɓi, diga hijira ɗo mari duuɓi 400, duuɓi 1000 ko saali. O arti o wangini, ndaa no duniyaaru yahirta je duuɓi 4000. To ndu ɗon. O arti o fii o timmini. Nden o wurtini haa shuhurul kabisa ɗo. Haa deydey awaaji be mintiiji ɗo, o arti o wurtini ndaa no awa fu yahirta. Ndaa no pirlitte man woni. To haa moodiɓɓe annduɓe, deydey marasiduuji, ɓe anndi anndal tanjimu, ɗo na cungulla feere ɗum huunde luural ba. Ɓe anndi lewru to dari ndu dari, Waaqi, wala luural haa maajum. To ndu daray bo ɓe anndi ndu daray. E lallay manzilaaje ɗo senndindira haa puɗɗirle be nanta mutirle. Deydey puɗɗirle naange, woɓɓe feere sey to ba en mbi sey to waɗi awa 12. Sa'aaji 12, nden ɓe yi'a naange. Woɓɓe feere sey to waɗi sa'aaji 16, nden ɓe yi'a naange. To haɗɗo to ton ɗon ɗum luutindirta. Amma haa nanta enen, kanjum ɓe mbiyata galiban, Allah wangini risala. O sigi diine Islama haa nokkuure je ɗum ɗo waɗi i'tidaalu. Kanjum sey a hoosa diga Jaziratul Arabi man, a laara, haa warugo haɗɗo. Kala ko nde enen suumaye meɗen saalataako awa 12 yahugo awa 14 e minti 40 saalataako. Sey a hoosa diga magharibu shamsi, a dilla haa masharibu saalataako ɗoɗɗon. Haa a tawi suumaye luuti non pat, sey a tawa Islama ma ɗo famɗi haa totton. To ko ɗume, kanjum Jawmiraawo arti wi, "Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila." Allah arti wangini ko ɗume o senditi. En jangay on tan, to en jangino, na ɗum huunde luural ba. Haɗɗo, en lortata tafsiru man Jawmiraawo wi, "Shahru Ramadana alladhi, faman shahida minkumu shahra falyasumhu." To ni goɗɗo o laari lewru ko heɓi habaru lewru yi'ani, o suuma ndu tan. To ɗo kiita ɗo sottini kiita keenya ka en bollino. "Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakina" ko dow marɓe bawɗe. Goɗɗo o ɗo mari bawɗe, a yinane ma suumaye ma ba en mbino, jippiri dow khiyaru on, to a yiɗi a suuma, to a yiɗi bo a muuda. Ko a ɗo mari bawɗe suumugo, to a yiɗi a muuda, nden ayare nde wari nde sottini kiita ma. Nasiku be mansuku. "Faman shahida minkumu shahra falyasumhu." Mo yaaliri lewru pat, ko lewru dari o ɗon pat, o suuma ndu tan. Wala luural feere haɗɗo. Nden sey Jawmiraawo to, haa wi'ugo "Faman shahida minkum shahra falyasumhu" ɗo, ɗum wahminan yimɓe feere. Noy haala nyawɓe go? A yi nyawɓe hokkanaama ruksa. Sey Jawmiraawo lori lorni ayare man. "Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." To goɗɗo laati nder mooɗon, o nyawɗo, ko o ɗo dow jahaangal, ɗon bo limngal. Mana o lornita limngal nyalawmaaje ɗe o yari. A yi o lorniti ka hatto. Ngam ta a tama "Faman shahida minkum shahra falyasumhu" ɗo, sottini kiita, khiyaru nyamnugo, haa nanta ɗo fu, a'a, kanka ka ɗon. Ngam kanjum, en bollino ka keenya deydey, nda ko watta goɗɗo yara haa jahaangal, nda ko watta goɗɗo yara haa nyawu. To kanjum ɗum huunde on saalunde kudura ɓii Aadama. Ɗum warti laru, kanjum waɗi Jawmiraawo waɗi ruksa haa maajum. Nden Jawmiraawo so wi, "Yuridu Allahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra." Jawmiraawo yiɗi be mooɗon, be farliɗineego suumaye, be umrugo on, on suuma ɗo, o yiɗani on ɗume? Al yusra, hoyeende. Wala yuridu bikum, Jawmiraawo muuyanaay on al usra, caɗeende. To, ko hakkiilo faamata haa suumaye, en mbolino seɗɗa ma ka keenya. Hamɓe Arabɓe, ɓe ɗo ngaɗa rayuwa je da'a, mana ɓe ɗo waɗa ngeendam je feecaare, nyaamu ko yiɗi, yaru ko yiɗi, waɗu no yiɗi. Nden Allah sey wari farliɗini suumaye. Allah farliɗini suumaye ɗo, a yi ko hakkiilo yahata ni to Jawmiraawo waddani ɓe torra on. Sey Jawmiraawo wi, "A'a, yuridu Allahu bikumul yusra." O yiɗani on hoyeende. Ɗuɗɗingo nyamɗe man to ɗe fanti, kanje ma ɗe ɗo warta nyawu. Kanjum yonki ɓii Aadama ɗo mari haaje itidalu. Haɗɗo ɓe mbiyata, "Kullu shay'in zada an haddihi inqalaba ila diddihi." Huunde no a yiɗiri nde fu to nde ɗo weli, to a lismi nyaamugo nde, a lismi nyaamugo nde, kayre ma sey nde wartane nyawu. To asee goɗɗo jooɗa ɗo nyaama lebbi 12 wala siwtara ɗo, kanjum may ma ɗum fottanta ɓandu. Kanjum Jawmiraawo sey waddi lewru wooru, ndu on watta itidalu haa nyamdu. Nyalla a nyaamaayi. Sey jemma a nyaama. Nyalla haa jotta Abdou Daim Khahil nder moodiɓɓe bincikoɓe nder Mu'jizatul Qur'an, Ta'jizul Qur'an, hanko dow man o suklani. O wangini deydey likita en wurtinɓe, nda fa'idaaji lewru suumaye haa ɓandu. Haa yehi warti woɓɓe feere jotta ɓe nasara en on. Mana ɓe wala nder diina Islama, amma to lewru suumaye wari hamɓe ma ɓe ɗo suuma. Haa Germany, be haa Sweden, ɓe ɗon. Ngam ɗume? Heftugo fa'idaaji ɗi Jawmiraawo waɗi haa nanta lewru suumaye, ko nafata ɓandu ɓii Aadama. Rammiɗingo nyamde, a yi siwtinan jihazul hadmi maɗa. Deydey inji je namata nyamdu haa maɗa, ndu heɓan ndu siwta nyalɗe andaaɗe haa hitaande. Kanjum ma ɗo ɓeddana ma nyamdu. Sey a tawa itidalu, kanjum e wi'a ɓii Aadama, to o suumi, o timmini wakkati o sumti, a tawan deydey cani ɓandu maako fuu, sey lorta, nashaɗa ɓandu maako lorta. Ngam ɗume? O heɓino siwtaare dalila lewru suumaye. Kanjum Jawmiraawo sappi haɗɗo, o wi, "Yuridu Allahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usra." Wali tukmilul iddata, ngam on timmina limngal. Mana limngal lewru 24, 29, ko nanta 30. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam nane ma o wi, "Sumu lirru'ya, wa aftiru lirru'ya, fa in ghumma alaikum fa akmilu 30." On suuma to on ndaari lewru, on yara to on ndaari lewru, to lewru man suuɗani on, on timmina nyalɗe 30. Mana lewru, shuhurul qamariya, salata nyalɗe 30. Nyalɗe 30. Amma galiban, ayi hitande jeeɗi ɗiɗaɓre, suume farliɗina, Annabi sallallahu alaihi wasallam fottinama o suumi kitale jeetati ko jeenayi. Amma nder kitale jeetati ko jeenayi ɗo fuu, Annabi sallallahu alaihi wasallam hitande woore on o suumi 30. Ɓurna fuu 29, 9 lewru may wardata. To haɗo, wali tukmilul iddata, wali tukabbirullaha ala ma hadakum. Nden Jawmiraawo wi ella ko waɗi o farliɗini on suumaye, nden to lewru yaali on, on suuma, on timmina limgal ngam on mawnina Jawmiraawo. Li tukabbirullaha takbiru, mawningo Jawmiraawo ɗo sappa ɗume? Ɗo sappina teddingo Allah daga to ngotimmaaku, sennugo Jawmiraawo haa ngotimmaaku maako. Kalimawol Allahu Akbar, ko ngol nufata? To a wi kalimawol Allahu Akbar, a wi Allah ɓuri ko ɗume. Mana a yibbini ko ɗume haɗɗo ni. A yibbini, wala hunde feere foti yotta Allah ma, sakko fota be Allah. Kanjum on mana kalimawol Allahu Akbar. To a wi Allahu Akbar ɗo, a mawnini Jawmiraawo daga ta ko ɗume wakkatiyel man. Kanjum waɗi Allah umri ɓi Adama sujida. Ko waɗi o umri ɓi Adama sujida, o waɗini ɗum sujida ɗum farilla on ha julde. Ngam ɗume? Ngam ruɗugo kine sheyɗanu. A waɗan Allahu Akbar, a wi'a Allah mawɗo, a sujida. Wakkati a sujidino, to kangel sheyɗanu kanjum on haɗino ngel ɗume? Ko haɗi ngel? Ko haɗi ngel handutugo hala sujidago ɗo. Nden wakkati a wi Allahu Akbar ɗo, a yibbini kala labbi fuu. Ko aɗo dari ha yeeso hunde on, to a wi Allahu Akbar, to a yibbini nde, a wi Allah ɓuri nde. To kanjum Jawmiraawo sey wiyata, "Wali tukabbirullaha ala ma hadakum." Nden modiɓe sey wangini kabbiroje ɗumeje ɗeje nufete haɗɗo, haɗɗo irum Suddiyu, be nanta Sha'abiyu, nder modiɓe, ɓe mbi'a kabbiroje ɗo fuɗɗa diga laarugo lewru. To on li lewru Shawwal dari, tikkiɗe ni, to on nanga habbirgo. On ɗo habbira, on ɗo habbira, sey to liman fuɗɗan kudba. Liman wari fuɗɗugo kudba, to wakkati man on kabbiroje timmi. Amma masaba men Maliki wi, a'a, kabbiroje ɗo fuɗɗa to on bulol ngasi fajiri julde, nyande fitru kenan. Nyande fitru, nyande ɗum yarata, to bulol ngasi, to wakkatiyel man on kabbiroje fuɗɗata, on ɗo habbira ɗe, on ɗo habbira ɗe, ha nanta on yaha on yotta sallikere, ha liman wara, wakkatiyel liman warata, o habbiran, to wakkatiyel man kabbiroje timmi. Woɓɓe feere wi, a'a, aɗo habbira diga wakkatiyel man ha a warta saare maɗa, a yaha a juula. To a warti, kabbiroje fitru ka timmi. Ɗo on Jawmiraawo wiyata, "Wali tukabbirullaha ala ma hadakum." Ay, ko o handiti on ɗo, on kabbira, on teddina Jawmiraawo, on mawnina Jawmiraawo dow teddingo mo, dow ɗume, dow ko o handiti on be muɗum ɗo. Haɗɗo modiɓe sey wiyata kabbiroje man, bana irin masaba Abu Hanifata hanko kabbiroje tati tan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kanjum on tan nufete. Amma sahi ha daga to sahabo en Abu Huzaifata nder maɓɓe, o wi noy, o wi, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu." Ha nanta nder maɓɓe ɓawo en, hamɓe ɓe ɓedditini, ɓe wi a waɗa kabbiroje arande tati, sey a lora a waɗa yettore ha caka, nden a lora a timmina be kabbiroje ɗiɗi. Kanjum on, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu." Ni ɓe mbi. Woɓɓe feere ɗo ɓedda, "Walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila." Ɗum yiɗi ni to lewru laarama, ɗum waala habbe. Kanjum lesɗe Araɓɓe, to ɓe mbi lewru laarama ni, to ɓe yoofi juulurɗe fu lafsikaji ɗume ɓe yoofata, ɗum tahlilu tan, kabbiroje man. "Wali tukabbirullaha ala ma hadakum" ɗo. Kanjum on ɓe warta ka waɗugo ha nanta ɗum juula idi, ɗum warta. To ɗum juuli idi, ɗum warti, julde suumay ka kabbiroje timmi, amma layha, Jawmiraawo fooɗi ɗe ha yaari ɗe balɗe tati. "Tukabbirullaha fi ayyamin ma'lumatin." Kanjum on nyalɗe ceeli. Nyalɗe ceeli tati ɗo fu julde layha, kanje ɗum habbiran. Amma julde suumaye, wakkatiyel ayyinangel ɗo, kanjum on ɗum habbiraygo. Jawmiraawo sey wi, "Wa la'allakum", haqiqa no onon, "tashkuruna", on gettan Allah. Lallay to on keɓi ne'ema kaɗo ɗo, ka suumaye, ka farliɗinama dow moɗon. On suumi ka no haandi ka suumire, nden bo on timmini suumaye man, on kabbiri Jawmiraawo, to haqiqa on laati nder yettuɓe Allah. Na'am. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Jawmiraawo wi'i, "Wa iza sa'alaka ibadi," nde tawe maccuɓe am ɓe ƴami ma, anni daga to am, fa inni min qaribun, miɗo ɓadi. Ujibu da'wata da'i, miɗo jaaba do'a toro iza da'ani, to o tori am. Falyastajibu li, ɓe ɗaɓɓita jawabu daga to ha am, wal yuminu bi, ɓe nuɗɗina be am, la'allahum, haqiqa no hamɓe, yarshuduna, ɓe kanditeteɓe. Ayare ɗo, Jawmiraawo sey wari lummide haɗɗo. O jippini nde woɓɓe feere nder sahaaba en ɓe wari ɓe ƴami Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe mbi o yecca ɓe ne kadi Allah ka o ɓadiiɗo na? Ɓe ngundotira be maako, wundaago, maana ɓe sonda sondugo do'a maɓɓe. Ko kuma o daayiɗo, ɓe ƴoona ƴoonugo, maana ɓe wolwa be sawtu cembiɗɗo. To haɗɗo Jawmiraawo sey jippini ayare ɗo, "Wa iza sa'alaka ibadi anni," to ni maccuɓe am wari ƴami maaɗa haala am, wi'uɓe mi ɓadiiɗo. Wi'uɓe mi ɓadiiɗo. "Wa iza sa'alaka ibadi," haɗɗo. Su'alu wari, ƴamol. Naam. Ko waɗi Jawmiraawo wi to maccuɓe am ƴami ma haɗɗo? Jumla ayare man to en hoosi, sey en tawa ɗume? Jawmiraawo acci wolwango mumini en, o warti wolwango Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. "Wa iza sa'alaka." Ay, o warti wolwango Annabiijo. Woodi fa'ida mi yiɗi en koosa haɗɗo. Jawmiraawo o acci wolwango ummaatoore fuu muɗum, "Ya ayyuhallazina amanu," a'a, o wari jotta ka o ɗo wolwana Annabiijo. Nden be ɓe en bo, sey o laafi woɓɓe feere. O wi, "Wa iza sa'alaka ibadi," to maccuɓe am. A yi maccuɓe ɗo, o laafi ɓe ha maako. Nden sey o wi fahin, "Anni," daga to am. Kalimol anni, ngol ɗo hoddira, ngol ɗo sappa ɗume ha Arabiya, a ɗo ƴamana huunde nde a annda. "Wa iza sa'alaka ibadi anni," sey o wi, "Fa inni qaribun." Fa inni, to anndu min. Ayi fa'u sababiyya wari haɗɗo. Ko fa'ul isti'nafi, je fuɗɗutugo haala wari haɗɗo. Min qaribun, mi ɓadiiɗo. Tawi wolde man nde fuu haɗɗo, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam nde nufay. "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun." Min mi ɓadiiɗo. "Ujibu da'wata da'i iza da'ani." Sey o horti dow lafzu ɗume, sey Jawmiraawo sanji siyaqu wolde man, o hooti dow ɗume, dow siyaqu mukhatabu, hokkugo ikhbaru, o ɗo hokka habaru. Mi ɗo jaaba do'a toroowo to o tori yam. Na'am. Mi ɗo jaaba do'a to o tori yam. Jotta ko o wolwanay Annabiijo go. Ayi, "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun." Ayi ɗo ka an kam, to ɓe ƴami ma haala am ni mi ɓadiiɗo, amma mi ɗo jaaba. To jotta na Annabiijo o waɗi jaabata ba, a'a, hanko hettinta jawaabu. Anndin ɓe mi ɓadiiɗo, amma hanko on woni jaaboowo kam. Allah on jaabata. Nden o wi, "Falyastajibu bi," ɓe ɗaɓɓita jawaabu ha am. "Falyastajibu bi, falyastajibu li," ɓe ɗaɓɓita jawaabu ha am. Fayida ɗume on faamete haɗɗo? Kala nde a watta do'a fu, waru saare Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. To a waɗan do'a, waru saare Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ngam ɗume? Haala do'a on Allah wolwata haɗɗo. Amma o wolwanay mumini en. O wi'ay bo, ko moy yaha waɗa do'a. A'a, sey o wolwani Annabiijo maako. To ɓe ƴami ma haala am, wi'u ɓe mi ɗo ɓadi, mi ɗo jaaba do'a toroowo bo. To a sey do'a ma to a yiɗi ka jaaba, silmunu ha Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Kanjum on a waɗa iftitahiyya ma ka be salatu dow Annabiijo. To a waɗi salatu, a wari ha salatu Annabiijo, maana hanko on hettini ha wakkerel ma. To a wari a timmini, sey a waɗi salatu Annabiijo, nden a husita ha Allah be haaje maaɗa. To a husiti ha Allah be haaje maaɗa, Jawmiraawo bo sey o wi noy, "Ujibu da'wata da'i iza da'ani." Mi jaaban do'a toroowo to o tori mo. Nanu kalimol ɗo. Mi jaaban do'a toroowo to o tori yam, iza da'ani. Ɗume on sappete haɗɗo? Ase na kala ko a tori fu a tori ba. A'a, feere a ɗo wolwa on, na a ɗo tora ba. Tornde ɗo mari laabi muɗum, ɗo mari ka'ida muɗum, je sey to a tokki ɗi nden Allah bo jaabane. Feere a ɗo yecca on, feere a ɗo hokka habaru on. Kaza, kaza, kaza. A toray. Ko ɗum woni tornde, sey to azmu maɗa ɗo ha wakkatiyel a torata man. Mana ɓernde maɗa ɗo ha dow tora man, aɗo andi aɗo tora Allah, nden bo Allah man jaɓan. To na ɓernde ma yehi haɗɗo, to a toray. A wolwi on. A wolwi bo, to a wolwi bo, to ɗum do'a a wariri, to ɗum do'aje on, a waɗi ibada, Allah jabu, Allah jaɓan ma ibada maɗa. To ɗum Qur'anu a wari on, a jangi, a waɗi ibada, Allah jaɓan ibada ma, amma a toray. Tornde ɗo mari haaje azmu, sey a anniya ha ɓernde maɗa. A haɓɓi anniya torugo Allah. Allah bo ɗume wala? Ɗume ɓurata Allah sembe? To kala nde aɗo tora Allah, aɗo yi'a Allah hokkatama fu, a toray Allah. Ngam nane ma, aɗo seka anya Allah man o wawan o hokka ma bo. Aɗo seka. To Allah o sali ɗo. Kanjum ɓe wiyata Nabijo sallallahu alaihi wasallama, o ɗo wi'a, "Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijabati." Tore Allah, on ɗo laɓɓini bo Allah jaabi. Tore Allah, on ɗo laɓɓini Allah jaabi. Kala nde a yi aɗo tora, aɗo seka fu, kanjum wakkati gom ɗo hollana yimɓe, mi wi'a yimɓe ɗo maɓɓina hoore muɗum dammuɗe ɗe Allah ɗo maɓɓiti. Hunde ndere on Allah maɓɓi nde, Allah maɓɓi hunde woore tak annabaku. Kanjum tan woni heɓatake. To a itti annabaku, wala ko ɓi Adama tefata ko Allah. Allah bo wawan hokkugo ma. Tokki jotta ka a wawi tokkugo na, a wawi tefugo na, ko a tokki lawol tornde na. To ɗon nder qa'ida tornde, azimatu maɗa, kanjum Jawmiraawo wiyata, "Falyastajibu li. Iza sa'alaka ibadi fa inni ujibu da'wata da'i" tawon. Mi jaban tornde torɗo. Na wai mi jaban wolde woloba. Nga alibi meɗen en ɗon bollo on. "Allahumma atina ma narumu fawqa ma narumu." Allahumma, ɗo aɗo wollo on. Na aɗo tora ba. A'a, sai a anniya wakkatiyel man aɗo tora Allah. Aɗo yalɗinini Allah mai ha ɓernde maɗa. A waɗi tawassulu bo be annabijo. Wallahi ko a wi Allah fu wakkati mai Allah mai wallete. Na Allah wawata ba, Allah ɗo mari bawɗe ko ɗume. Tokki an man, kanjum o wiyata ma, "Ujibu da'wata da'i iza da'ani." Mi jaban do'a torɗo to o tori yam. Nden so o wi, "Falyastajibu li." Ɓe ɗaɓɓita jawabu ha am, ko kuma ɓe nana jawabu am. To, ko famete haɗɗo? Jawabu ha Allah. Allah sali a tora mo ko o wala. An ɓi Adama ka fotai andugo ko Allah wala sakko a tora mo. Kala ko a numi pat, Allah ɗo mari. A wawan a haɓɓa ni Allah hokka ma jawdi duniyaru ɗo fu. Allah man wawan hokka ma. Tokki jotta ka an ma a wawan jogugo nde na ko a wawata. Ngam saɗai a heɓa ndi a sauta. Amma Allah ka wawan hokkugo ma. To tokki, nden noyi on a tori Allah, a tokki shar'i tornde na. En andi hadisol ɗon, je Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a en noyi, "Ya Rabbi, ya Rabbi" ko, oɗo tora, "Fa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guziya bil harami, fa anna yustajabu lahu." Goɗɗo o waɗa ka torugo Allah, "Ya Rabbi, Allah am hokkam, Allah am hokkam, Allah am hokkam," amma nyamdu mako haram. Njaram mako haram. Ɓornucce mako, limse mako haram. O wottidi be haram. Wakkatiyel mai ɗo nyamdu woni nder mako, ko ɗo tora Allah mai mandu haram no. Nden o wi Allah jaba mo. Haɗɗo on modi ɓe wiyata, "Min sharɗi hattuqama al halali wa dhikruha li wajhillah." Ɗon nder sharɗi jabogo do'a, goɗɗo nyama halal. Kanjum waɗi zamanuru men jotta en larata jawabuji famɗiti. Ngam ɗume? Halal famɗiti ha zamanu men. Subha ɗuɗi. En ɗo andi zamanuji nane, ko kuma duuɓi caliɗi ɗo. To a hotan no duuɓi 50, 50 ko sali, yahugo duuɓi 70 ko sali, kala ko a wari a wi goɗɗo wannama do'a fu, goɗɗo to o wi Allah wannama, Allah ɗo wannamo. Ngam ɗume? Dotti en men ɗo yecca men no ɓe joɗiri. Hamɓe ɗume? Ɓe ɗo killici hoore maɓɓe, mana ɓe ɗo tongi hoore maɓɓe ha nokkuje, wala ko ɓe nyamata sey je maɓɓe. Kala ko wurti ha lumo fu ɓe nyamata. Mamiraɓe men ɗo yecca en, kala ko wurti ha lumo fu ɓe nyamata. Kusel, dotti en wuro, kamɓe on hawtata hirsa. To jumɓare ɗo waɗi, dottijo wano en kon hirsata o sendana wuro fu, kanjum ɓe nyamata ha jumɓare yalta. Manda maɓɓe, kanjum bo ɓe waɗa maccuɓe maɓɓe yaha ha nanta leddi Borno to, yaha hosana ɓe manda mangul. Ɓe wadda, kanjum ɓe nyamata. Hunde lumo ma ɓe nyamata nde. Ngam ɗume? Cubu ha ɗo ha maare. Sey je maɓɓe tan, kanjum waɗi mustajaba woni ha maɓɓe. Enen bo jotta, Allah yafu, Allah jaɓu. Na sey to en bolwi ba, na sey to en linyi ba. Ɗo fu ɗon nder ko en famata, "Falyastajibu li." Nden Jawmirawo sey o wi, "Falyuminu bi." Ɓe nuɗɗina be am. Ɗume on nufeta ɓe nuɗɗina be am? To a tori Allah, a wi Allah hokke, wakkati a wi Allah hokka ma, Allah mai hokki ma. Amma ɗo warda no o muuyi, na no a muuyi ba. To haɗɗo, to ton imanuji sendirta. Haɗɗo to ton imanuji sendirta. Kanjum o wi fal yuminu biɗo. Imanuji ɗo sendira. Jawmirawo aɗo tora mo hunde. To a tori mo hunde. Jawabu mo noon hadisol men ngoro yam waɗɗa. Nane ma to goɗɗo tori Allah, jawabu wardan none tati. Imma jawabu man warda, a tora Allah hunde, Allah hokka ma hunde man no a toriri nde. To, ɗo ɓe mbi hanko on woni famɗa geɗal jo. Imma bo a tora Allah, Allah laara hunde ɗo, sey o tawa to o sigani ma nde ha lahira, ɓurani ma, sey o sigana ma nde ha lahira. A tori Allah hokki ma, amma hokkay ma haɗɗo. O sigani ma, a tammi tawugo ɗum. To hamɓe on, Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata, kamɓe to ɓe hoti lahira, ɓe tawi do'aji maɓɓe, je ɓe torino ha duniyaru, ɓe yi'ay ha lahira, sey ɓe torano, da taweno makko ɓe tori ha duniyaru fu, Allah hokkayno ɓe siginno ɓe ha lahira. Ay kin mawnugo daraja ma. Nden sey tataɓo, hanko bo, hanko on o tori Allah hokka mo hunde, Jawmirawo bo arti jippinanno masibo dow maako. To sey Jawmirawo hosa tornde maako ɗo, atirina mo masibo ɗo. O heɓay, wala ko heɓi mo. Hanko ha maako, o ɗo laara haaje maako humtay. O anda bo woodi ko Allah reni mo, ɓurinino mo. Haɗɗo, en ɗo andi ɓe yeccino en irum maaka. Wakkati en ɗo ɓilli, en ngiɗi ceede, en ngiɗi ceede, sey ɓe mbi en kalimawol gotol, ɓe vi, "E noy to Allah waddi ceede man, sey o waddi nyawu?" E noy to Allah waddi ceede man, sey o waddi nyawu? Nda ceede man, to nan sa'a haaje maɗa, a sendira be ceede ɗo fu a heɓa njamu. Kanjum ɓurani ma. To kanjum haɗɗo, wakkati el go a yiɗan hunde feere, Jawmirawo sey o hokkatama hunde man. O helana ma masibo, ɓuri ni ma bo dininta ɗo to a heɓi ko a ɗaɓɓitino. To kanjum on Jawmirawo wi, "Fal yuminu bi," ɓe nuɗɗina be am. Ha "Fal yuminu bi" am ɗo, to a tori Allah, a nuɗɗina Allah jaabi ma. No Allah jaabirini ma fu bo a yerdi. To haɗɗo ɗo ɗon tafawutul imani woni. Kanjum watta tawa goɗɗo oɗo jogi inde, oɗo tora, oɗo tora, to fi duuɓi seɗɗa sey o sakkina, o wiya, "Kayya, nder ɗo nde jaabay." Ko kuma o tora Allah, o tora Allah, o wiya, "Kay, min kam mi fi wala ko mi sakkina nder man." En andi sanadi mai woodi woɓɓe feere, ɓe ɓerni, ɓe acci waɗugo ko ɗume, ɓe mbiyata, "A'a, tornde Allah ɗo ma ɗum pewe mere, goɗɗo jagga nyama tan." En andi irum maɓɓe fu ɗon no. To amma pat ha to on ɓe ngakki, ɓe ngakki ha "Fal yuminu bi." Allah sali a tora mo o hokkay ma. Amma o ɗo mari haaje, o hokkirte dok an mai taskutu. A tori no torirte na? Nden ɓaawo a tori no torirte na, a yotti sharɗi tornde ka na? A ciki sharɗi maare, ko ɗume ma ɗo laaɓi tal je deydey no to a wi Allah hokke, Allah hokkete. Nden tataɓre, a nuɗɗini Allah ko hokki ma fu na? E an ka haaje ma ɗume? A yiɗi Allah hokke misalu, a yiɗi Allah hokke mota. A tori Allah hokke mota, nduuɓu a heɓay nga, sey a ɓerni, a acci torugo. A anda bo to hakkile to Allah hokkino ma mota ɗo, nyande a nasti nga, nyande mai nga mbarete. To a yehi haɗugo ma, Allah haɗi ma nga ɗo, ɓurani ma dow to o hokkino ma nga na? Ɗo misalu en en ngaɗi. To kanjum, nde, kala nde a yerdi Allah a torata pat, a yerda bo jawabu ma ko no wardi fu. Ɗo ɗon nder sharɗi. Mi yiɗi en faama ayre ɗo boɗɗum, kanjum waɗi en wonni wakkati ha maare. "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi." A nuɗɗina Allah. Kala nde a tori Allah fu, na an ka a torina, to a yerdi Allah. Ai Allah man ɓuri andugo maɗa an, o ɓuri andugo bo ko woɗante. Hanko on ɓuri andugo ko woɗante. Kanjum waɗi to ko o hokki ma ɗo, a tawan kanjum ɓurante. Nden o wi, "La'allahum yarshuduna." Haqiqa hamɓe ɓe kandite ɓe rushdu, en bolli handa ma, haala man. Kanjum mana Allah fondete be sawaba. Ayi haɗɗo Allah wadde haala taqwa. Nde ɗum sa'ayu ma, nane ma, je ɗume, je ko nafata ma ha ɓandu maɗa on. Sa'ayu ma nane ma, o nafete ha ɓandu ko. To amma sey Jawmiraawo wadde haala taqwa, sey o waddi haala ɗume, o waddi haala rushdu. Rushdu bo nane ma, fondego be sawaba. Allah waɗane hunde fu, yaada deydey be muwafaqa muyo maako, laata bo an bo kanjum on woni maslaha ko ha maɗa, ha ngendam maɗa, be nanta ha wattan maɗa fu. Na'am. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. أحلت لكم الليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Joomiraawo wi'i, "Uhillat lakum", dangnanaama mon, "laylatu siyaami", jemmaare suumaye, "arrafasu", yaɓre, "ila nisaikum", faaki e teeritiraaɓe mooɗon. "Hunna", hamɓe, "libasun lakum", ɗum ɓornocce mooɗon. "Wa antum", onon, "libasun lahunna", on ɓornocce maɓɓe on. "Alima Allahu", Joomiraawo anndi, "annakum", onon, "kuntum", on laatakeno, "takhtanuna", on ɗo zamba, "anfusakum", yonkiiji mooɗon. "Fal'ana", jotta, "bashiruhunna", soccotire e maɓɓe, "wabtagu", ɗaɓɓite, "ma kataballahu lakum", ɗum ko Joomiraawo windani on. "Wa kulu", nyaame, "washrabu", yare, "hatta yatabayyana lakum", haa wangana on, "al khaydu", karlol, "al abyadu", danewol, "min al khaydi al aswadi", ibgo e khayɗol, ibgo e karlol ɓalewol. "Summa atimmu siyama", "min al fajri", ibgo e buulol fajiri. "Summa", woti, "atimmu", timmine, "asiyama", suumaye, "ila layli", faaki e lel jemma. "Wala tubashiruhunna", tata soccetire e maɓɓe naange. "Wa antum", alhaali yaake mo, "antum", onon, "akifuna", on ɗon lismi, on ɗon ngaɗi itikafu, "fil masajidi", ha juulurɗe. "Tilka hududullahi", wa tilka, bo lawɗum ɗo, "hududullahi", ɗum keeri Allah on. "Fala taqrabuha", to ɓaɗeɗi. "Kazalika", banni, "yubayyinu Allahu", Joomiraawo wanginta, "ayati", ayaje maako, "linnasi", faaki e yimɓe, "la'allahum", haqiqa no hamɓe, "yattaquna", ɓe kulanno. Joomiraawo wi'i, "Uhillat lakum", o dangnani on, "laylatal siyami", jemmaare suumaye, "arrafas", yaɓre. Nde suumaye farliɗina haa dow sahaabu en, hamɓe, ɓe ɗo sigi, ba en bolli kenya, to a sumtini ɓaawo esha'i, ko ɗume harmi, sey jango bo to wakkati el ma yaali. To a sumtini, ko ɗume harmi. E lallay, nonnon ɗum wariri. Ngam ɗume? To a laari Joomiraawo wi'i "uhilla", asee o dangni, holli harmino. To kanjum, woɓɓe nder moodiɓɓe ɓe mbi'i suumaye naane, ɗum hakkunde mangariba be esha'i tan woni sumtugo. Woɓɓe wi'i a'a, to a sumti, to a ɗaani, a fini, wala ko woni dow maɗa, sey mbayrari tan. Woɓɓe wi'i a'a, to a sumti, a mbayra nden a ɗaana, to a ɗaani ni suumayre timmi. Irin man ɗon wari haa bana nder sahaabu en Annabi sallallahu alaihi wasallama, woodi Qays ibn Sirma, ko Qays ibn Sirimma, ko Qays ibn Malikin. Hanko o sumtay, o wari haa ɓaawo jemma, o wari saare maako, o yi'i kore maako waɗana mo nyamdu. Nden bako kore maako waɗana mo nyamdu, o somino, sey o ɗaani. Nde o fini bo, to hamɓe haa maɓɓe wakkati el man, to a arti a ɗaani ni, shikenan a hoosi suumayre jango bo. Nde o fini, o tawi nyamdu, wala no o nyamira, o arti o tongi suumaye. Weeti fajiri, o sumtayno, o mbayray, bako njamdi 11, sey o faɗɗi. Nde o faɗɗi, sey ɓe yecci Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, nden Joomiraawo jippini aare "uhilla lakum" ɗo. Nden woɓɓe bo, ɓe laati ɓe ɗo waranno iyaaluuji maɓɓe, nder sahaaba en, irin Sayyidina Umar. Hanko, o laati o ɗo waranno iyaalu maako, be Ka'b ibn Malikin. Amma ɓe sali yeccugo Annabiijo sallallahu alaihi wasallama, nden ɓe haɗanooma. To a arti a sumti, ko a watta fo a waɗa diga wakkatiyel man. To a arti a ɗaani ni, ko ɗume harmani ma. Sey wakkati mbayrari. Mbayrari bo mbayrugo tan. To a mbayri shikenan. Haa woɓɓe feere kama wi'i, a'a, bi hedde ko a ɗaanata a mbayrata. To nden Joomiraawo sey jippini ayare ɗo ngam hoynango sahaabo en, be nanta julɓe. O wi'i, "Uhilla lakum laylata siyami", jemmaare nde fuu maare nde dangnanaama men. Diga sumtugo haa nanta ngasugo buulol, a dangnanaama ko ɗume, ko ɓe haɗino ma naange go pat, jemma ɗum dagani ma. Kanjum nder man yaɓre woni. Hunna libasun lakum, nden o wi teriɗɗiraaɓe moɗon bo, ɗum ɓornicce on ha moɗon nder jemma kam, balla nange. Hamɓe ɓe ɓornocci moɗon on, hamɓe bo on ɓornocce maɓɓe. Mana kusan on limse on ha maɓɓe. Dalila Jawmiraawo o soman. Ha nder Qur'anu Jawmiraawo wolwata ko haala, o wangina. Amma ɗume, ɗum ɗo sappa en jillindirgo, mana soccottirgo on. Kanjum Jawmiraawo somi haɗɗo. Sey o yi bo, o hokki ɓe habaru. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Jawmiraawo andi no on ɗon zambano yonkiji moɗon. Woɓɓe nder moɗon ɗo warana kujeji ɗo ɗi fuu maji. Ɓaawo bo on kaɗanoma ɗi. Ɓaawo bo on kaɗanoma ɗi. Haalaji ɗon ɗuɗɗum je sahaba en Annabi sallallahu alaihi wasallam. To nangam wakkati ɗum en wolwanno. Sahabajo goɗɗo feere, o ɗo warana yimɓe saare maako, debbo maako wi mo, "A'a, a anda ɗum haɗama na?" O wi, "A'a, min fa mi waɗan ko Allah wawni am. Mi waɗata ko Allah wawnay am. Nange kam mi yerdi mi rentoto, amma jemma mi rentataka." To irum maji, irum maji ɗon sahaba ɓe ngaɗi haalaji nder maji, har nder ko Sayyidina Umar fu wolwi. Kanjum on Jawmiraawo wi, "Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum." Jawmiraawo andi on ɗo zamba yonkiji moɗon. Fataba alaikum. Jawmiraawo sey jaɓani on tuubu moɗon. Mana o tuubani on, wa afa ankum, o yaafi on bo. Falana jotta kam, nane ka on kaɗanoma. Ko on ngaɗanno ɗo, on ɗo waɗano ɗum dow geddal on, ngam ɗum haramun on waɗi ɗum. Amma Jawmiraawo tuubi, jaɓani on tuubu moɗon, yaafi on. Amma falana jotta kam, ɗum hillu. Bashiruhunna, soccotire e maɓɓe. Wabtagu ma kataballahu lakum. Ɗaɓɓite ko Allah windani on. Woɓɓe nder modi ɓe wi ma kataballahu lakum ɗo, a'a, ɗaɓɓutugo ɓikkon. Kanjum ha nder mubashara, hakkunde teriɗɗiraaɓe ɗum waɗata. Ɓe bo wi, a'a, deydey ne'ema ka Allah windani on hakkunde moɗon be teriɗɗiraaɓe moɗon. Kanjum on sappa haɗɗo. Wabtagu ma kataballahu lakum. Nden Jawmiraawo sey wi, "Fakulu washrabu." Daran haɗɗo. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.